L'armée ira où elle doit aller pour sécuriser nos richesses. Ma kono ngu yah kala to ngu foti yaadi ngam hisnude ngalu men. Sabu ko ngu ngalu be jidi nawde mbele eden duumo e maccungagu. Ma en den kadi kisnen ngu ngalu kadi gile e joni ko nun kobe be fof ina jamira nde puddoto golle mabbe no haaniri ni sabu wona e leydi walla e weeyo en dewat e be añbe men ha e nder gasde mabbe e booje kewde puddima kadi madi cembini ma en diddu be añbe pittanbe kambe fof rokkata be dadde tan be nguura ko be jebbilo e jeese konun kobe men be jojjina kaborde mabbe so wona dum kabe e mabbe habe ngasa habe laaba cer kala jiddo yiide Burkina Faso ina dicci hofrumum ina jebbili ina yidi ruttinde en e maccungagu yo andu falji kadi dañani polgu sabu ben mawbe men yarlitibe jeeyi ngurdam mabbe nanni e men ko yo en kabe ha kepten jeytaari men e wellitaari men. Nous ont instruit de continuer le combat jusqu'à notre liberté totale et notre indépendance.